e bandiraaɓe moƴƴuɓe heeɗiɓe, sikki ala en jetti joomiraɗo tabaraku wa taala tawi ko jeeɗo nde windere. En cuɓima hatimin nabiyu timmode annabaɓe nabiyul mustapha seyidil kawnayni seyidil ujudi seyidil sadati ɗahirul galbi omo laaɓi ɓerde ɗahirul dans omo laaɓi tuundi zil ilmi ko joom gandal o woni mouhamadou rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Ine jooɗi ɗo hannde terde fedde pinal e ɓamtare ngam yuɓɓinande on hommage e simtude ngurdam Tijjaani gorko mo gamaje en gendire tawi ko gollennoɗo Fuutankoɓe golle tiɗde ha suuri e ndi leydi ɓuumdi gaccete joomiraɗo nawa. So tawi en mbi Tijjaani an sikki ala mbiyeten ko gamaji to gama duunde maayo bowtowol e leeraɓe Tijjaani Iliman Sam Barka Iliman Mamoudou Amadou Rassine Mouktar jibina ko hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe joyi e joyi to gamaji Saare woote e wuuro Fuuta tawi ko mahingu e falde Podor hoɗingo e dow wertago leydi diwan Fuuta Toro. O gorko dimo daneede holi wonde jinnaamu bamma ko wiyete ko Sammbooru Barka an gendiyankoɓe tambode gendiyankoɓe tambode nene makko wiyete ko Kumba Maaro Leñal Tijjaani fuɗɗima hawnude yimɓe gila ina yaara e duuɓi tati saabu o welitama ƴamgal law e haalde konngude deguiɗi galɗuɗi joofiɗi manggu ndeni yeehi haw heeɓi duuɓi jeegom o naati Qur'ana ngam jangude mo kaamino Allah tedduɗo ɗum fo saabi ɗum ko jibinede e nder leñol juulɓe fulɓe rewoɓe Allah e sunna nelaɗo Mouhamadou rasulullah yo weluye Allah wone o cuɓaɗo ko caggal ɗum o naati edide farayse on saaha hawri koye cagatagal tubakiri e nder wertago leydi Fuuta ndeno woni ɗon e gamaje gendire haw heeɓi sewfe e entrant sixiéme o yaɓani Saint Louis ngam jokkoyde jangde makko saabu e on saaha tolno duuɗi ɗe o sohli jangude ɗe ngalano e nder Fuuta nde o yetti Saint Louis o jippi galle kaw makko Mamadou Diom Samba joom galle minim yum makko hono Mariame Leñal ko ɗon ete Saint Louis Tijjaani an waɗi collége mum e lycée ha seedan faguji ceetti jangde makko nde wummiti ɗon o yaɓani Dakarou lamorga leydi Sénégal hono Diali Diop Mangoye Dirali no tubakoɓe mbirata ɗum koyeɗo sango maa ndeno woni duɗal jaabi hatirde
hono université mo Dakar o subi dewal jangde hono capacité droit o don Samba Thiam mo radio Sénégal ettanomo ne namo ayawo habrede mo dola Sénégal Tijjaani an Iliman Gamadi ene yubini hen jewta mudum ndeno hebi humpito maungo to fanno tubankore e der gande godde de hutori e der dual jabi hatirde on université mo Dakar o feewi e galleju godde tawi ko defterdu moftude gande gilay tarihaaji golwale e fina godde on den o fayto galle ganda hono ifan ngam golladade mooy Allah ma ko rimdude e wonde gando kumpitiido degiido ko simtata ha keba hen fama muyya wati soddeede yo yah jinnuuji ngam wadde wittoji e rafude gande godde e nder leydi Senegal ha hebi leydele Afrika. Ñane nogasi jattadi mars hidande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeetati e joyyi o ƴefta e ayawo habride mo dowla Sénégal kono la RTS ɗum fo saabi ɗum ko gandal makko e humpito manggo o jogui to fannu fine e gueɗe goɗɗe naftoje dendangal leƴƴi leydi ndi e jogademo dande radiophonique e yesso micro nde Ibrahima Sarr mo radio Mauritanie yuɓɓini yewtere andu sa andi andil Samba Thiam e Sileye Ndiaye mbatti ɗum yuɓɓinde e ayawo habride mo dowla Sénégal ha yewtere nde arde e juuɗe Iliman Gamadi hono Tijjanan ɗum fof saabi ɗum ko jubude ɗereji jewte makko e andude lowdi wandi nafaka woni ɗerewol émission o adi fo yuɓinde e nder radio Sénégal ko tagge kanko wiyanno ndeysan nene alet ɓi pullo mayeta kongol kongol rewi ha hujja men yolta e radio Sénégal ko novembre hitaade ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeegom an Tijjaani dañi jillu Burkina ngam heblo duuɓi ɗiɗi école journaliste o arti ɓoyete leydi makko Sénégal ko hitaande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeetati saabu hankkadi tawi gandal makko feññini hoodere makko e ayawo habride mo dowla Sénégal to Pulaar ha heɓi tubankore caggal ɗum radio Sénégal nulimo jilluji kewɗi e nder dongre Afrique ɓaleɓe o yeehi Niger ha to Nigéria Mauritanie heɓi Guinée Bissau République de Guinée Algérie ha to dowla Mali caggal mum o dañi erango e Alhaji Mbourel Dieye ngam o ara France kawtorede jokkodire pelle fulɓe e nder wertago leydi Europe bikinade tan woni jimadi raneɓe woɗeɓe olduɓe alaɗo Tijjanani yettaki ngam ɓamtare leñol fulɓe e dendagal Afrique naɓe ɓiɓɓe mbimi wonki rendo ɓiɓɓe Afrique haaloɓe ha e nanoɓe mbimi hettotoɓe daaɗe baayeji ɗaldaɓe dongal teddugal e dow lappol tuppi e kebbe ɓiɓɓe windere ñawoɓe gongo hettotoɓe olel daaɗe gooleje el elnoje e dow jeerede goje e surwende
fasiraɓe ɗal daaɓe ɗalaaɓe e mboloyel yewende ɓe waami bojjum men hujjiti e caalli ɓerɗe windere e sahaande rendo men sumbani eɓɓooji faynoode e balaɓe wirgo ñiiwu suddaare leñol on mo allah rokkuno himmi faggi jimme hoddiru salima yaadude e muuyaaji kono to oto bange kono to oto bange niɓɓere mbirniindi won daande seeki jammaagu ina eero dental hiiɗaaɓe erango bandiraɓe ɓe mataw ɓe mbi boluɓe ɗe ganduɗa hoore ma gulli luuki colli ciri cirkiti haalama haaltama mawɗo goto noon wonko wino ndi e malisma o wi wajotoɓe gasani ko nanoɓeɓe kuuɓi haa ɗo yarateɗo wonɗaniɓe ne calitinde haa to jaraten ɗo wonɓe ganduɗa so tawi aɗa haala mbiyata ko ɗum naworani ɗumen e heyma an keɗiɗo aɗa wiya mataw naworanima peɗile amen kay keesima woni an tan min kaldata leñol ngol ne sohli ɓiɓe mum leñol ngol ne sohli ganduɗa ƴiƴa mum leñol ngol ne sohli terɗe mum annduɓe leñol ngol dañɓe leñol ngol yontaɓe leñol ngol e miskineɓe leñol ngol yoɓe mbiyaɗondiri juuɗe yoɓe paam so tawi en ndentani hay batte en dañta sen ndentani en kulitake en kormetake te paamen en mbiyani ndenten jogoɗen petelaji en mbiyani ndenten kaɓoyeɗen en mbiyani ndenten bonnoyen en mbiyani ndentoyen gañen hay goto ala koy mbiɗen ko ndenten tan jolten hujjaji men keɓen ko poɗɗen heɓde en mbiyaka yen dokke e nder leydi ndi ko ganduɗa en kanɗani hen en mbiyaka yen jinggane ɗum ɗon fof ala hen kono noon tinnoɗen tinnoɗen e nder koye men so tawi en tinnima e nder koye men watata e zamanu garowo ɓiɓɓe taniraɓe so garoyi ɓiɓɓe taniraɓe so tawi garoyi maɓe ñaawa en ɓuuri hamnade foof noon koɓe ñaawa neɗɗo tawa nan suude leppi leydi tawa hayso yanade jomum so tawi ɓe ndi daari ɓe ƴewata ɗum yitawi teddugal neɗɗo nara genale irto bambule kewɗe juuroyo goto liliɓɓe ɗo ne kewi de ina gasa to jomiraɗo won juuroyteɗo tawa won gonɗo e genale he ɓuuri mo gueɗal to allah kono noon ko yimɓeɓe jiiko famni ko on tan juuroyte ɗum noon tinnoɗen wonata koho bandumen ko jaɓo nafde tawino jaasde sahamo hawri yo yimɓe tinno yoɓe tinnoɓe ballodira e nder koye maɓɓe ɓe jurmodira dañɓe ɓe nawora ganduɗa hoore maɓe ngala yoɓe paam kadi ne fodde tetete sa joɗima e nder leydi ndi a wi ha pecceɗa a heɓata e batte kala fodde men nde poɗɗen heɓde en tetu yande tedde nde noon wona e haari ala kay feeɗeTijjaani ɗon mbimi Allahu akbar